Musidɓe, jam e kisi woni moɗon, hiɗen ka nder Casino Paris ɗo, hiɗen arɗo noon fii semmbingol Sayfon, kono mi haalni on na Sayfon tun. Ante hiɗen mari ga kadi ga'i meɗen, hiɗen mari ga kadi wakkiliiɓe e cenɗe ɗen Allah 12, de gauche à droite immaniiɓe. Hiɗen woni ɗo noon jooni, annda hoore ma oɗo ko winte ka Pular meɗen, ko ngaari nayiiri kan kadi nder golle makko ɗen. Kono en hiwroto mo. Musidɗo, a salminaama. On salminaama, mi hiwrike on fof. Awa, hiwritaama. Hiɗa waawi annditinde wonɓe ma darɗe ɓen, ko honno inneteɗaa? Awa, min ko Oumar Diallo mi mankete, ko Labe woni ko amen. E ko mi Labe? Labe Dombi woni ko amen. Dombi. Awa, haray ɓe Labe ɓen hinɗo paykun moɗon kun, paykun kun janɗi. Honno, ko wiyanta ko ñalbun kun woni ngaari. Haray hannde meɗen anndi, min miɗo anndi ko boxe wonɗaa waɗde. E ko niveau hombo fewnduɗaa ni ni? Ah, min ko, je suis boxeur professionnel, niveau 1, actuellement, je suis le numéro 1 européen dans ma catégorie. Ok. Et européen, disons que dans le monde, je suis dans le top 10. Dans le top 10. Voilà, dans le top. Awa, haray annde wona Lagine tun, honno ɗum ɗo wona Fulɓe tun, ko Lagine o woni hollitude, woni weeɓitude. Tawegol e top 10, annda hoore ma ɓurɓe firnude ɓen ka carrière maɓɓe, wona ko sama kala. Hara no mi wirta on noon, ko semmbingol mo mum o, sa semmbinani mo ma wota habbo goɗɗo goo no semmbinam. Oɗo so semmbi, ko Gine semmbi, ko Fulɓe ɓen semmbi, ko Labe semmbi, kaka Allah 12 semmbi. Ko honɗum naaduma e waɗugol boxe? Min depuis paykuyaagal, sport on Allah yiɗi. Donc, j'ai toujours rêvé de devenir un athlète professionnel. Ok. Mais hari na forcément boxe. Ok. Donc, haray ko kon tigi yalti ko au fur et à mesure. Et ça m'a donné l'idée. Et puis, mini pourquoi pas. Et donc, mi tente. Hannde ka champion du monde, ouais, hannde ka top 10. Ouais. Si un jeune te voit, mo faala ma ressemble de ma, mo faala waɗde carrière mo waɗɗa on, quel est ton conseil? Haray ko mi conseillata mo, haray ko yo wakkilo moƴƴa, surtout o hoolo rêve ji makko ɗin. Parce que min kam mi wi ɗon, kam mi rewi ɗon haa mi hewti ɗo, tout le monde peut le faire. Donc, ko sennata la min hedditiiɓe ɓe wata hewtugol kam hewti ɗo ɓe o, haray ko niveau de courage on. Ok. Parce qu'en fait, mi wata innugol ko c'est une étape difficile, mais sportif on, il faut sacrifice, you know, ko waɗata quoi. Donc sa respecti sacrifice ji ma ɗin noon, a golli, a hoolike Allah, forcément a réussissay quoi. Musidɓe, haray on nani, kala faalaaɗo yo hoore mum ɓantu ma ɓantude hoore mum, ko yo gomɗin ko woni waɗde kon, hoolo hoore muɗum, annda ka iwri ɗon. No mi wiiri ɗon noon, hiɗen ari ɓantugol musidɓe meɗen ɓen. En weltanto Oumar Diallo, mi acce toon compte makko ɗi, yi'on mo, onon ɓe anndaa mo ɓen. Haray kadi leydi meɗen ndi, laamu meɗen ngun annde, ko ɓee ɗo woni représenté de rouge jaune vert on, woni représenté de Labe, woni représenté de 8 mai hion. Oumar, albarka, meɗen yelanima, meɗen ma bonne chance. Hannde ka niveau ma ka champion, mais meɗen yelanima, anndanɗa hoore ma ko a won champion du monde catégorie ji ɗin fof. Merci, albarka, jooni alan saayi kon fii waɗugol mo interview ɗo. Ah, min kadi mi weltanike on fof, mi weltanike téléspectateur ɓe mon ɓe. Haray ko en jonnindir juuɗe en fof fino communauté men o yara yeeso. Enen kadi haray kala ka men yaari o sago amen ko 224 to yo ƴaw. E ko ɗum tawata kala ka men yo meɗen yooɓi drapeau men on anndintingol jama on ko on to men iwri e surtout ko ɗon objectif amen on quoi. Donc haray en fof ko en jonnindir juuɗe fino ɓantiren communauté men on au niveau l'international. Haray mi weltanike on fi interview on quoi. Remen tun Allah sankay ko yeeso weli en e saayi Paris, on salminaama.